Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tampini yimɓe Hammat Diallo, nanɗon page o nanɗon page 231 juge ussani e poɗɗa ko jugeɗo o wolko toon poɗɗa inchallah ko ɗum woni ko keɓmi haala ɗum ɗo Ahmadou Sow, sa yiɗi mi jippinanma ɗum inchallah e waɗa feere inchallah telloɗa e ɗum ɗo ɗum mbasa hebbinde haala, mbasa hebbinde haala. Nanɗon windi anande hayso yasma o ɗum ɗo kalamu soufi enna ruha ɗum ɗo hayto ɗum ɗo mahlouk ko ɗum woni ko yiilete noon, ko ɗum woni ko yiitete noon fotoye page 231 inchallah juge ussani bloguel amani ma taw ɗum toon inchallah. Fotan min page o gadda, fot page o gadda nan ɗon ƴeya soto hawrata e oɗo page mo joguiɗen ɗo eno barakallah fina fikum goppa ɗum ɗo ji haaluji bolle puyɗɗi ɗi gala fayida l' essentiel ko ɓuuri wonde important tan ko ganda ko kalɗa ko wona ɗum woodi ko chef Tidiane haali ko ɗum woni ko woodi ko ɗum windi ɗon. Sa yiɗi jedda, sa yiɗi jeddata tan ko ceerɗoma eyyi defter nde coɗɗa nde aɗan jogui ko ɗum woni ko windi toon inchallah yeddi enen de colɗo ko moosa fotani yimɓe page 231 inchallah beddoɗa ɗum ɗo e dental he saɗa suusi e sa suusa sa yiɗi jedda, sa yiɗi jedduɗa ko ceernoma eyyi nde wonno ɗum ɗon tiiɗani on inchallah eyyi jasakumullah khaira. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Machallah docteur Ndiaye seydi Ndiaye salminama weltanama yo Allah moƴƴere. Eyyi ko noon andi ko trompe c'est des trompeurs eyyi il cherche à tromper le vigilance des gens ko ɗum woni hande noon Allah newnani yimɓe moyen de communication o voilà technologie o machallah eyyi Allah newnani en hande la communication va vite eyyi ɗum ɗo joni so tawi no woni no possibilité ala wawnode wadde ɗum démontré hankkadi heddo confuse dans la tête des gens mais ayi inde wonno rapidement ari laɓɓinama ha laaɓi koni eyyi kono ɗum ɗo fof ko malhonnêtité eyyi ko wasde nunɗal ko wasde ko wonde malhonnête woy ils sont trop la malhonnêtité eyyi par ce que si wona ɗum kay aɗa andi ɗum fotano jarande neɗɗo eyyi darade no fena eyyi jomum on kam no wawi wonde anda hunde si andinama ɗum tan daara ɗum gandirta ɓeeɗo wona gonga ƴeewata eyyi ɓeeɗo koɓe gumi ko ɓe gumi ɗum tan ɓeɗum mbaɗa défendre eyyi gasi de toutes les moyens no wawiri waɗde défendre ha wawa wadde prospéré foof kamɓe eɓe parani ɗum eyyi eɓe parani ɗum eyyi wona ɗum ɗa ko ɗum wayno hono chrétien ji ɗi sa ƴeewi joni koɓe mbiyata ko annabi Isa na maayi après waɗi ressuscité dans 3 jours en réalité dans la bible c'est dit que c' est celle les maudits qui vont être crucifiés ko maudit ji ɗi woni gandanɗa hoorema feŋeteɓe leɗɗe mbare bon enen en gandi annabi Isa il ne ni maudit ni en bandi te wona kanko ɓe mbari a fami annabi Isa mayani sagantuma wi e mayi waɗi ressuscité c' est impossible pourtant bible maɓɓe no haal ɗum kono haaju maɓɓe ala hen ko taki par ce que ɓe mbi annabi Isa maayiɗo il a versé le sang pour sauver notre péché eyyi donc kamɓe chrétien ji ɗi kuɗɗo kut koma annabi Isa maaya tan si annabi Isa maayani tan vraiment ɓe gala tawat hankkadi ɓe gandi koye perte ɓe gooni ɗum taki sa nana ko taki ɓe jiiɗi yo annabi Isa maayi ils sont impossible de to fourni de eywa des preuves eyyi sa wiɓe ko taki ɓe jiiɗi yo annabi Isa maayi ɓe kalantama ko taki ɗum eyyi ɗum noon yo Allah faabo yo Allah wallu ɓeeɗo wona gonga ɓe ƴeewata ala eyyi ɓeeɗo ko jiiɓoɓe hakkude gonga e fenade ɓe naggat ɓe jiiɓa ɗum ɓe girtidira eyyi wona seernoɓe gonga e fenade ko jiiɓidoroɓe ɗum eyyi ɗum noon yo Allah wona e ballo kono ɗum ɗo kam no hersini wona ndema neɗɗo mo gandanɗa hoore maɗa vraiment ɗum ɗo min mbawmi wiide tan koko gacce quoi ɗum ɗo no hersini eyyi deftere ma kalaneɗa ko poɗɗade ɗe jaaha mbaɗa exprés gadda hunde wonde pour tromper la vigilance des gens ha para tawoye en réalité ko anino wadde trompé yimɓe ɓe vraiment c' est malheureux quoi eyyi ɗum noon ɓeeɗo ƴewtide maɓɓe hankkadi anda tan honno yimɓe mbatta kono yo Allah faabo tan eyyi yo Allah faabo salamu aleykum rahmatullah voilà donc wona anani est ce que a heeɗi e nani propos ji makko ɗi o wi hayso heɗ par ce que il sait il est conscient omo andi nani windi toon omo andi nani windi toon a fami o wi so heddima haysonde tawi no winda toon o wi cheikh haalani par ce que o daari o tawi o andino winda toon mais o changi comme deftere joguiɗa nde e deftere gonde nde moulage o wona gotum est ce que a fami bien vrai que c'est tous les deux livres
garde les mêmes contenus a fami de dum taki o wima so tay woni hayso hoddirama nan ton se khalani parce que o wi cheikh wi ko halifa yo pese alquran e sunna sono yaade o kanko hali o wi so yaadani hen wana kanko hali andi donc kankam il trompe la vigilance des gens wana kanko hali o wawi tan ko jumdo hein o fonno wi de kay kala ko halna yaade alquran e sunna be njaggu ko hali ko yaadani alquran e sunna fo yo acce ko erreur makko kono ala ko kanko o halani donc ki a introduit cela dedans donc ha andi be do jewani reso be jewani gonga be jeyi ko be gondi e mudum ko holno e bawta watan ha e bada dum gandanda hore maada sauver c'est tout hey dum non yo Allah wona en ballo quoi be do vraiment na hulbini tan hey na hulbini yo Allah faabo en tan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh professeur malik eli ndjay min charmini ma demi beltani ma man feewi ma sha Allah labi de kam kam bidiyan ko be kala nangudo be yo labbini re wondani ha laabo kon non huune watran jimi nyaagade ma hen mbaa wadde hore ma maitriser ne feewi ay do laawoto do e o ma haala ma dido haalaji caltidi ko hangani o man tan do wondo yitaama deja e wa gonga gasi ha laabi forse tan o wada feera hawa laawuma ngacca haala ka walla wodano njiirda dum an hore ma kono kala ko waawi haalde muñ tan kay ko Allah yobatma do njubdi mojjiri ko Allah yobatma an kay muñtan ara ñaga tan muñeta kala ko way halde tinu muñ ay ko wi joni ko watay got nangu numéro makko watay got nangu numéro makko an no be halido ko ngudi an do lawima anani kadi no wiruma kadi encore an do lawima donc dum no fuf non addi laware nde te ko peñida do nam joni ko en même temps ka sa nani no halde o joni makko dini nde dawlu jello namnimo pourquoi ñu ñurata ko ha imam maliki anani no halde ojju do halde ojju di ko way ko pitti lindu ni quoi ñu fo bernde wonti parce que ko ngadandama ko dum woni ko musima ko o wi ko ara sukkem ko de balde pop a tampini mo ana wi ha yafata ko ma ñu fo bernde won non sinno an wata bernu e mun tan tejjina affaire de ha laaba e mbiya moy nani gasi ni foti do wonde ko laawi do kono ko yitabe bay be lawor tan ha boya de ngandana ko fela ma ko be nangi ko wana gonga e onon kam Allah ne faabi yon o do mbawde ko won maitriser ne feewi e wonde wona seedam sunni ko be parce que nangulo do ko tiidi nangulo defter la sunna annabi jo ko nangi ko tiidi be don nangi ko jawhir almani o tiidani kanyum rima dum tiidani e dum daw toujours pitulina quoi e be lawo toujours tin don non muñon non inshallah njafada o jow juuti quoi sinnar janga qur'ana deftere allah subhanahu wa ta'ala ne jangata teddunude sinnar teskittonode goram ganda adun o dido otoji e dido avionaji e dido kuraji fof dum do ko gede adun allah wad dum ko juude hefrel subhanahu wa ta'ala kanko halan horma ko an jeen suratul rum pira ayo jara afira afirata afirant to jomiral subhanahu wa ta'ala wad suratul rum wa'ada allah la yukhlifu allah wa'ada ha ولكن اكثر الناس لا يعلمون يعلمون ظاهرا من الحياه الدنيا وهم عن الاخره هم غافلون بارك الله لنا في القران الكريم ونفعنا بالايات والذكر الحكيم كون محمد جلفين ارجانغ قران تانا دوينم غرب نديم داب دخت افامتا الله سبحانه وتعالى وي وند وعد الله لا يخلف الله وعده فدور الله تعالى فيرتو فدورم ولكن اكثر الناس لا يعلمون كبر هيوده بني ادم غندتا اي اودو اكثريه ان ميدي حال دودوم دونك دا يادا هي نم كلا دا الله وي وند كلا دا الله وي اكثر ان در قران فيرتو سا جياما دون كو جانغي فيودا موجين فيوان اي اودو اي كاد دي دون ولكن ونون ا جانغرا تسكيتا كو دوم وني بروبليم جوم ناري ولكن كون اكثر الناس كبر هيوده يم لا يعلمون غندا ديو كو ريوني ايه ya'lamuna zahiran min alhayati dunya ngandi ku feñe gede ngurna mabbe aduna fo be ngandi wa hum anil akhirati hum ghafilun sayi gede mabbe lakar be jibi hok bur hefrar yebade lakar ayi hefrebe ne darini lakar ayi hande hefrebe burbe yubbinde aduna mo burbe wurde ngurna mojjame do aduna kala ko kebda hande kala ko kebda hande e gede aduna atar ko hefr ko hefrebe immorima hay masi nyoto wutte hay masi nyoto wutteji di borni dadi ko hefrebe pewnido adu yo dum do ko nema
sahabaɓe dokkaka ɗum enen dokka ɗum aɗa farnoro gueɗe aduna wallahi amma diallo hul allah hul allah kadi yow tan tindi dokkata tindi noon alay saago mbawa gona almudu tindi alay saago gona almudu tindi par ce que ƴettuɗa ɗum koye seeranɓe ma ɗum min gandi ɗumin majjani kono tinnor sibo allah saɗa firo qur'ana firdu ɗum no allah subahanahu wa taala muyir hen saɗa haala haala sahabaɓe nelaɗo muhammad sallallahu alih w sallam andu fodde mabɓe anda gueɗal mabɓe ɓeeɗo en mbawa ɓurdu ɗumen teddude allah hokkata en ɗum ha yawmal qiyamati a faami sahabaɓe nelaɗo sallallahu alih w sallam goram teddugal ɓuural est ce que neɗɗo ne wawi contude ni joɗade tan ɓe jooɗoɗo ɓurana jippo immo e allah direct lawhul mahfouse jibril alayhi salatu lawhul mahfouse allah subahanahu wa taala jibril alayhi salatu w sallam muhammad direct toɓe jooɗino allah wiyaɓe immuɗe ɗo oto jooɗɗe ɗo toɓe darino oto kaale ɗum ɓe mbaɗa ɗum ɗo mbaɗe oto mbaɗe ɗum ɗo mbaɗe ɗum ɗo oto mbaɗe ɗum ɗo ɓura anana jippo ndeysan kaɗo haala siftini kam ummo ayman ummo ayman ko debbo mawɗo nayejo gonnoɗo mo nelaɗo salah sallam juurotono saaha foof nelaɗo ne horsinimo marta o jogoɗɗo hay Malick Ndiaye vraiment min a toñi kam no fewi mi sikka hettima o jojam ɗo mbimi a feniɗo wallahi billahi e barke alqouran andil azimi a feni Malick Ndiaye vraiment a toñi kam hayko mbimami ko a feni a semti ɗotam nde sukkitaki ha joni hakke ko takkuɗa kam fenade ko ndeɗo fenade nde kalɗa ndeɗo ñaguima jalta e kala e dinguiralle mbiya astahfirullah mi tubani allah yo allah yafomi hammat diallah yafomi mbeɗa ñaguima mbiya noon wallahi alazimi billahi wallahi ko jus usani potanmami garɗa takkuɗa kam nde ɗo fenade mbiɗa kam wonde takkomi mbanmi ko jusuɗaɓol mbeɗa ñaagui saabu allah kala gonɗoɗo e nder dinguiral he ganduɗo jawahirul maani yo hetto hello ngo ko kalmi kalirni a toñi kam no fewi a takki kam fenade ɗum waɗi hayko mbimami a feni ko ɓerdam nde vraiment ne manki sukkitaki ha joni manki sukkitade suka ɓengal mi aranma noon seeɗa hello ma go mi yi ɗum a manko famde tan min hooram mi wawa famde haalaji Cheikh Tidiane foof wonen tan ko pamanmi kono wonen komi famata kono wasde mi famde nde addanta kam suusde allah mbeɗa fenna saabi allah fondani yimɓe mi haala hen seeɗa o wi wo mana l waliyi mana waliyu huwa l insanu l kamil ko neɗɗo timmuɗo to allah ko on wiyata waliyu wowono o noon o woni alkhalifatu o woni alkhalifatu al azam khalifa mo allah mawnini ɗo e dow leydi he wa hala mana qawlihi taala ɗum woni mana konngol allah tawɗo awa man kana mayitan fa ahyaynahu wa jaalna lahu nuran yamshi bihi fi nnasi faman mathaluhu fi lzulumati laysa bi kharijin minha kadalika zuyyina lil kafirin ma kanu yamalun ɗum foni arani e bindo le kono ko ɗum kam ari kefeero allah nandin ɗum koye maayiɗo kefeero wuurani haysomo wuuri ko maayiɗo junɗo hayso e maayi ko guurɗo woni waqad qala muhiyiddin jangtima oɗo jiyaɗo allah oɗo arifu billah biyata muhiyiddin o jangtima fil insani l mahjubi e neɗɗo mo ganduɗa ko mahjub neɗɗo mo allah wirni hono ko nande anda ko jibril ndiayma ndambo kaldame o kam wi jiti indema tan joni jone bawɗe allah andi an ka mahjub ambo kaldame ɗo ceerno ndiaye neɗɗo mahjub on leysa be insanin o wona neɗɗo leysa be insanin kanko on neɗɗo mahjub wona neɗɗo innama huwano kanko mahjub sibuhu l insani on nandu e neɗɗo kono o wona ka dati l maytati o wayi kono neɗɗo mo ala ruhu neɗɗo mayɗo eyi no mbiɗe jaggi seeɗa ɓe gayni ɓerte mum ma jaafo ɗon gonno ɗen koye hirtade tardini en jakkan hello mbirnden joni noon no mbiɗen ni helle Malick Ndiaye jibimi Djiby Ndiaye no mbiɗen ni aya qur'ana no wi ni
insanul mahjub neddo birnaado neddo ma ganduda ko mahjub baajana malik njaa en njaa faada nan en nandid ningol gol kono haqiqa ka mahjub innama huwa ay neddo mahjub mo birnita ka e dokke waliyaabe Allah be on wiite mahjub innama huwa on don shibhul insani o nandi tan ko neddo kono ona neddo kadhatil maytati o bay kono jaati maayiki neddo so maayi ha gasin lelino forti allatina on jaati mo ganduda la ruha fiha wonki alaymu neddo ma ruhu yaltina mu ha gasi arani ko maayido ay kanko do maayido o natti wonde neddo kono non kadi ko neddo kono non tawdo ala wonki wona neddo Allah nandi dini juuldo kanyum koko wuri hayso maayi koko wuri kefeere kanyum Allah nandi din dum koy maayido hayso ambo wuri ko maayido sakono so maayi neddo no insanul mahjub birnaado ga dokke waliyaabe Allah hayso ambo wuri ambo yahamu yagara Allah ngana rasulullah ko maayido bangi to bangi waliyaabe udditaabe teskiima kanko ko maayido sabe ko mahjub way ko neddo mo ganduda ruufu ala bandum ni fahiya no on don neddo zaatul insaan ko jaati neddanke kono walakin la ruha fiha ruhu ala imako ko jaati neddanke kono ruhu ala imako kanko mahjubo wala ruh ruhu non go hayisu nokku yasma do nanata kanko neddo do ala ruhu do kanko mahjubo e do fahum men non jafalon no way taw ko no biimi no way taw nanu kanko mahjubo ko nande joni kanko sharno njay malik njay hayisu yasma nokku do nanata kalama sufiyyati hala sufiyan ko be ne biya ان الروح روح وغير مخلوقه وناك تغا بل هي بل دت هي الروح قديمه تنكو ييندي الا تفدي الا تحاج ازليه كدي كو ازليانك يشيرون كامبه به نجوفو كامبه وليا به الله به سوفيان كوبه به نجوفو اي غوندو كونغول ونا ظاهر مغول به باندي الا به نجوفتو دو كو الى الروح فود الروح وهي ان اون الروح مبه به نجوفتو او wana ruhu mo malik njay en pamato o ruhu tan badatede e neddo o tan wona neddo wuro o sorte neddo maaya wana on be pandi ala wo hen ruhu mo be pandi do ma ganduda ko neddo maftuhu tan wawata dum famde mahjub badano malik njay en wawata dum famde on don ruhu ko safaul ma'rifati wallabal ma'rifatu billahi badal fati tagande Allah udditi neddo o woni on maftuhu maftuhun ali o uddita hande o yetti Allah o yetti hadara Allah o andi hadaratul rasul sallallahu alayhi wa sallam ko odo woni kambe to mabbe ko odo ruhu be biyata fa inna sahibaha jom on don fatahu yafalu amba golla ma yuridu kala ko muy fi kulli ma arada be dandangal ko haaji non ko hello woto ngaduda do non do ha ma maaden hadde sinna hello wango arino bayen jokkudi hen sede e ko dum tan won don yettodo wodini Allah de sanna wasat famde tan wasat famde tan misal majum tan way kono neddo wi tabbati yada abi sadari ma tabbati yada abi tan halaka boni mbida ko Allah halki juude bamma e nan bida mbira ko asire bamma kono sawi tabbati yada abi lahabin dum wadi dar sawi abi lahabin ko bam lahab wana an kono sadari ma abi tan halaka ka bonat dum ne heewi ko bayno ne heewi qur'ana won don darata da hala bonat e dum nan ko dum wadi ka do hala ko ha sufyan ko be biata do ko wonko be kala ko heewi zahir halaka wodana pamir dum adar on sam adar hakille ma taw kambe wana dum be pandi hal pudar ne kal dum rokuma cogu goroma ko non tokuma rokuma cogu goroma cogu wad rokama worore makko mo anda o hono hal pudar bi sir yama nyoro wi tan boro nyoro tan jom yahar boro e dum nan wadi yettore wodani Allah mahjubuna be tollundirani e maftuhuna e be Allah udditi be koyno be njaddodo men yurmini e gum tan woni ko pammi halaka cheikh tidiane ko haldo ko wana kanko haali o wima ko hayisu nokku kanko neddo mo ganduda wana maftuhu o kanko ko uddado udditaka ayono no biyotondo jono no habiyan ko be kon on kon mahjubinen kon wirnabe Allah udditani berde monde onen udditir berde waliyabe Allah ni dum non woni kanko mahjubo baadono malik njaayen ni jafadano wana yennude mo de wallahi ko wadde darbu misal tan ha himbe pama haizu yasma'u nukudo nanata kanko mahjubo o nana kala ma sufi jete sufi yanko be ne biya anna ruha nu ruhu ghayru makhluqatin wana ko taga
balɗato hiyani ruha qadima tun koko yinɗi alaato fuɗɗi alaato haaɗi o azaliya tan kadi ko azali yanke ko min al azal ila al azal yusiruna taw aɓe paandi ila ruhi fewde ruhu mo mbiyato wo hiya ko safaul maarifati won gandal allah ngal ko gandal allah ngal woni ngal ɓe paandi ɗon ngal ɗon woni ngal ganduɗa ngal fuɗɗaka gandal allah kay koko o wir kanko tan wirnata neɗɗo o sa wirnitama tan gara e maggal keeɓa hen ko allah yanma kono kangal kay ngal ala to ngal fuɗɗi ngal ala to ngal haaɗi nde wonno ko ngal sifa allah allah kañum kanko sifori ala to fuɗɗi ala to haaɗi koye ɗum ɗo ɓe jofoto nde sen neɗɗo noon sa anda hunde oto jaɓata yeddude mbiɗa heewi laaɓande on reydu mi wiya moon sa anda tan saggu jaaɓ saggude kono oto mon min famani tan wadde ko fenade ala wona noon en jafoɗa noon mi salmima min juurima assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh cheikh mali jafoɗa de min sikki tan deftere makko nde safhaji muɗum e safhajam e foof ko gootum ko muɗo o ko gooto nde o haali ɗum nde min cikkannoomi ko juuseu awwal to toon gonnomi mbiɗa wumbilo mbiɗa ƴeewa joni noon ko woni to juuseu awwal to ko safha 225 o de e oogay wona gootum juuseu sani o ko on ɗon woni haala ka kalɗa ka temedde ɗiɗi e capantati e goo de cikkumi ɗum woni oɗo kanko mo makko o temeɗɗiɗi haala ka o artirima ka ka o addanma ka ko temedde ɗiɗi e nogas e joyiɗo safaji mana jeegom tan woni hakkudere mum fof ko gootum eyyi joni nawanmu ɗum ɗo ɗiɗi foof mi sikki mataw laaɓi eyyi ahmadou cheikh ahmad diallo heɗo ɗon haala ahmadou sow inchallah ne laɓɓitan maɗon haalama min mbimami ko ɓani mbiɗa jaggani o joyam te a jaggui o joyam joni mbiɗa joni ko a jaggata o joji yimɓe eyyi ko ɗum kalnoɗa ko ɗum haɗiɓini naggude o joji ma eyyi joni noon heɗo ɗon o jo oɗon no tellimi ɗo kettoɗa ɗum ɗo ahmadou sow noon ɗon haala inchallah ɗum ɗo en laɓɓina haala ka haalaɗo inchallah mami addani kadi ɗum ɗo haala ma to kalanomami to henne to prifé ma to henne inchallah ko jabinomami wonde mami ƴeewande mbiɗa yomi haalani e juge o e ɗum ɗo e fasle o e ɗum ɗo safa o eyyi joni noon mami addani ɗum inchallah mi yeddo ɗum ɗo inchallah yimɓe keeɗo ɗum eyyi ceerno Malick Ndiaye mbeɗen ñaguima saabu allah joni deftere nde mi addide anden ɗo yeesam ɗo mi addide anen ɗo joni haalanam beele ko juseul awwal walla ko juuse ussani hol baabu masala o hol damal ngal woni wiyam ko albabul awwal walla ko albabu sani kalna kam nde wonno nde waɗi ko juuse uji ɗiɗi kayde fof ndi rendina waɗa deftere waɗi ko juseul awwal juuse ussani mbiya kam koye juseul awwal woni walla woni koye juuse ussani kalana kam baabu o albabu nanggam walla ko alfaslu nanggam e juseul awwal walla juuse ussani kalna kam ha laaɓa inchallahu taala deftere nde mi yaltini ɗum wonnomi heeɗima o joji ma wayata kono maɗa komi kulɗo walla goɗɗum ni mbeɗa jogui jindere mawde tafasiruji ɗiɗi e nder ñalawma goto billahi wallahi mbeɗa jogui ɗum tafsir rewɓe subaka 11 heures ha 1 heure dimi tafsir worɓe 2 heures dimi ha yetto 4 heures dimi ɗum ko worɓe jama ɗo kon ɗo e nder galle he mbeɗa jindi yandireɗe baɗɗo foof mbeɗa ɗum ɗañiri musere mawɗum nan usso joni noon deftere nde mi addini mbeɗa sabbima waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu cheikh ahmad yamad aɗa selli mawɗum machallah alhamdulillah woni koye juge ussani woni koye juge ussani woni bulughul amaniɗo ko ɗon woni faslul khamis inchallah ɗon mayi inchallah ɗum ɗo page 225 inchallah hello ɗum ɗo temedde ɗiɗi e nogasi joyyi e deftere nde joguimi nde kam inchallah jazakumullah khair assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu darul muslim islam eyyiwa ahmad diallo nan ɗon inchallah heeɗo conversation men to henne no wiyatno kadi to privé ma nan ɗon inchallah so tawi wona juge ussani mbimami nan ɗon hello nogasi joyi ɗum ɗo temeɗe ɗiɗi e nogasi joyyi ko ɗum woni ko kalanmami ƴum ɗo e deftaram nde eyyi mbimam ya ƴeew juge ussani eyyi faslu khamis nan ɗon ƴeewɗon nan ɗon haala ka nan ɗon so ɗum ɓen ni mbiɗa mi takkima ala ko an takki hoorema an takki hoorema mbiɗa ko woodani ko woni essentiel o koran woodi nan ɗon haala ka nan ɗon windi sene woodi waɗa confirmé nan ɗon so wona ɗum deftoɗa e haala chef tidiane inchallah no wiiri ɗi
no kaldumi dum e ojo jam gondi dowto inshallah barakallahu fina wala fikum o fikum hala ka wana muhimmu yam do ko andude anen de hala ka kalmi kani wodi walla wodani inshallah ko way wonde hen fof so jubre nani hen dum ko neddo foko jumow so tawi won ko musma hen re ba yafati dum wala chalel mun buri wonde himmu tan do yam do enne ko hollude wonde gonga kalaado anen de e der dum do jawadul ma ani o wonde dum do en ene windir hon anande ruuf anande ghayr makhluq ko dum woni faayida halaka ko heddi ko fof ko yidi tan tartinde dum do e gele de ngalla hoore maali cholak e wana dum woni himma inshallah barakallahu fina wa fikum maali ko jaayi ko mbimi hedaaki o joji ko ibrahima sall en ma rega en ko ben an ken fuddundir be ngaynan an kam yeta ma jagata o joma ken fuddundir be mbimi yimbe be yo balluma gaddu ya ko biida ko page mo biida o yo ar ko mbimi do kado hala a famir non kono an kana warani ma an wana an wallahi wana an pandimi an ken fuddundirbe rogerne digganto yon alhamdulillah bilal mi digginani ma rogerende mi sikki sa hetti mo jojam di ma fam kam mi halani mi hen fodde fahmu am e fodde fahmu am yimbe fof na jogi o kalata taw hala ka so ka hala ma tan o fiñi ko taw wana dum fanda e wana cheikh tidiane wi non cheikh tidiane no mbir dan bila ko cheikh tidiane wi ruhu wana ko taga ala u ya non wayma ko haythu yasma'u kalam as-sufiyyati haythu nuku yasma'u do nanata kanko insanul mahjub ne dum dirna do hono mon onon wahabi an goddo kon mahjubi ne on ganda e kabaru wadi yabe hay hunde kon wirna odon nana halaji mabbe abe biya ruhu wana ko taga cikon go ruhu ma ganduda gonowo e neddo o on ko taga do wana on be pandi do e ruhu ko gandal Allah ma'rifatu billah dum wete ruhu satiski ma ender alqur'ana ruhu ne ari e fidoji kewdi kadalika awta ari ruhan min amrina ruhu ne wete alqur'ana ruhu ne wete jibril ruhu ne jogi ma'naji kewdi dum ko wala ndum mato sabiri tanazzalul malaikatu war ruhu fiha o do ruhu joni wana ruhu batedo e bandu neddo ala o do ruhu wiyama ko jibril wiyama ala ko malaika goddo no wodi betedo ruhu mawdo tagore mo jogi jese kewde yeso neddo en yeso mbarodi en yeso dutal en yeso nangam en yeso fof du wonto ko nande mudum ko wakadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kuntu tadri mal kitaba wal iman o do ruhu gadi ko alqur'ana gadi ne wi ruhu joni non malik ndiyan ngari tawdum to jawahirul maani o do ruhu kay mi yeddani ambare jawahirul maani sa kon sa teskima wana sheikh hali sheikh wi ma ko hono mon ena nana sufiyan ko be ne biya ruhu wana ko taga wana kanko wi kongongol ko do wono tawingol kono yeddani gol min horam kay mi jabi jon ruhu kay wana ko taga mi yanti hen do kam do gerne digi wana ruhu mo mbiyato on taga ka sabi on ruhu ko ma'rifatu billah ko gandal Allah non kanyum wala do fuddi ala do haadi sifaji makko kadi ngalado fuddi ngalado kadi inde makko ngalado fuddi ngalado kadi golle makko ngalado fuddi ngalado kadi cero neddo so anda yo jab majjude neddo so anda yo jab majjude nde roger digi o tam nanto ada hala ka do halande gasi jame hala ngok assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh cerno Muhammad mi yiɗa o joma oɗo identifier numéro kono taw mi kaldata ɗo ko professeur Malik Ely Ndiaye hafizahullah ko on kaldata ɗo aɗa haala konnguɗi ganduɗa picci paccaji ma no gowruɗani ɓe ko paha juɓinen ko haala waliyaɓe ko ma paama ɗum ɗo paama ga en ɗaɗim an hoore maɗa ndimɓe kaaɓi ɗiɗo konnguɗi heɗotoɓeɓe foof ɗum ɗo kmaɗa ɗiɗo pucci paccaji ɗe kalata ɗum kam wona dine wona bata ko timbi tan e daaɗi e waliyaɓe Allah ɓe ko huncinaɓe nanggam neɗɗo famata haala nelaɗo no faami haala Allah no faami haala waliyaɓe moon famataki waliyaɓe Allah ɓe haala mumen famede woni ko famataki waliyaɓe seydineji ɗi ɗinoko haala mumen famataki min fo ganda ɗum waliyu Allah meeɗa haalde yimɓe ɗonki famde ta tawi haala Oumar ibnul Khaddaba famat sa yi haala Aboubacara famat sa yi haala Imam Malika famat ɓeɗo waliyaɓe Allah moƴƴuɓe sa yi haalaji mumen famat kala mo haala mum famata ko onko waliyu seydani ɗum tan ɓuri raɓɓidde jaabol ma e kaɗo haala bon so ɗum yawti an holko tagma aɗa kala hunde e defte e dina Allah mbiɗa ya addu dalil a addata qirrota ko erin hoto pawɗa ɗum aɗa andi kam yimɓeɓe fof paami kam ko uddiɗa e korka ko kam ko fenade par ce que addan dalil
ta jaban artude ta nangi do joni numero ma di identifi numero mi sikano ko dum gadduda taw do kalta ko picci paccaaji saw hala wali yu faama ka tan ko wali yu seydaani won don wana wali yu Allah dum ko dum taw won ko rabbi parce que wali yu Allah meeda haldude jiyab Allah don ko faamde hal makko so tay ji wali yu Allah haldude jiyab Allah don ko faamde way rubbi don ko faamde ko Allah ko hol faayido wali yagal makko hol faayido wali yagal makko nafata wali ko so haali hay so ko kefero so yi nana faama jabanaata din l'islam ne la arbin muhammad sallallahu alaihi wasallam wali fukango buddu wonde wali yal so haali no hayefrebe nana ah so haali no hayefrebe nana habbe batti wiide woto kede de o so kedi mo wodo o din mako nawrato a faami ciukan no nopi mako yidde hadaade nani kala kala o haala mo ko faamete ko wali seydaani dum non no faade berdi ni kala paam do diine kam andi su jiyaad Allah haalde jiyaab Allah ndongi faamdu ko Allah imma o fen wala taw yaandire ko wali yagal yo ande ko wali seydaani ni tan futi goddum fa ala to goddum fa wayita dum jaabor gongol sona dum ko diko sonma ciotuma mo fu juuti min kam nanguma am tan ko ya addudo to biida so neddo dawraani koor ka sen yobo wadar kafara faami a daddalin wala qirroda dum don wore mako jumre ma jumi wala da mawni kine wida jumi wala tan ko ngadda ka imma ngadda dalil yimbe nan do ko jangube ko almube kom no gonirda almude njiya nganda ko gongan sil aronki addude dum biya julbe ko uddinoda juldudo ko wana gonga sella a jum ko non mawni kinar won jabata widon jum won jabata yarudi shaggal mawni kinar modon bonde ada hal do e mahjubi ne nangam yar dum do hala wali yar wali yusuni wali Allah na hala jaba lan don ka fat ko pucci pacca je kalta man jafo dum ngam den koy hirtade tardini ya kan hello non no mbiɗon ni hello Malik Ndiaye jibin Ndiaye mbiɗon ni aya qur'ana no wi ni insanul mahjub neɓɓe birnaɗo neɗɗo mo ganduɗa ko mahjub baɗeno Malik Ndiaye ni jafoɗa noon en nandi ndingol ngol kono haqiqa ka mahjub innama huwa ay neɗɗo mahjub mo birnitaka e dokke waliyaɓe Allah ɓe on wiyete mahjub innama huwa on ɗon shibhul insani o nandi tan koye neɗɗo kono o wona neɗɗo kadhatil maytati o wayi kono jaati maayiki neɗɗo so maayi ha gasin lelino forti allitino on jaati mo ganduɗa la ruha fiha wonki ala e mum neɗɗo mo ruhu yaltinana e mum ha gasi aɗanndi ko maayiɗo ay kanko ɗo maayiɗo o natti wonde neɗɗo kono noon kadi ko neɗɗo kono noon tawɗo ala wonki o wona neɗɗo Allah nandidini juulɗo kañum koko wuuri hayso maayi koko wuuri keefeere kañum Allah nandidin ɗum koye maayiɗo hayso ambo wuuri ko maayiɗo sako noon so maayi neɗɗo no insanul mahjub birnaɗo ga dokke waliyaɓe Allah hayso mbo wuuri mbo yaaha mbo yaggara Allah hoqaɗo rasulullahi ko maayiɗo bangge to bangge waliyaɓe udditaɓe teskima kanko ko maayiɗo saabi ko mahjub wayi kono neɗɗo mo ganduɗa ruhu ala ɓandum ni fahiya no on ɗon neɗɗo zatul insan ko jaati neɗɗanke kono noon walakin la ruha fiha ruhu ala e makko ko jaati neɗɗanke kono ruhu ala e makko kanko mahjubo wala ruhu o noon ko hayso nokku yasma u ɗo nanata kanko neɗɗo oɗo ala ruhu ɗo kanko mahjubo e dow fahmu men noon jafo ɗon no wawi taw kono mbimi no wawi tawona noon kanko mahjubo ko nande joni kanko ceerno Ndiaye Malik Ndiaye hayso yasma u nokku ɗo nanata kalama sufiyati haala suufiyankoɓe ne mbiya anna ruha ruhu gayru mahlukatin wona ko taga bal hiya bal ɗaccu hiyani ruhu ɓadima tun koko yenɗi ala to fuɗɗi ala to haaɗi azaliya tun kadi ko azaliyanke yusiruna kamɓe aɓe joofo kamɓe waliyaɓe Allah ɓe suufiyankoɓe aɓe joofo e ngol ɗo konngol wona e zahir maggol ɓe paandi ala
ɓe jofoto ɗo ko ilal ruhi fewde ruhu wa hiyana on ɗon ruhu mbo ɓe jofoto o wona ruhu mbo Malik jaay en pamata o ruhu tan baɗateɗo e neɗɗo o tan wona neɗɗo wuura o sorte neɗɗo o maaya wona on ɓe paandi ala wo hiyan ruhu mbo ɓe paali ɗo o mo ganduɗa ko neɗɗo maftuhu tan wawata ɗum famde mahjoub baɗo no Malik jaay en ni wawata ɗum famde on ɗon ruhu ko safaul marifati ko laaɓal marifatu billahi baadal fati caggal nde Allah udditi neɗɗo o woni won maftuh maftuhun ali o uddita hanti o yetti Allah o yetti hadara Allah o andi hadaratu rasuli sallallahu alayhi wa sallam ko oɗo woni kamɓe to mabɓe ko oɗo ruhu ɓe mbiyata fa inna sahibaha joom on ɗon fatuhu yafaalu omba golla ma yuridu kala ko muuyi fi kulli ma arata ko dendagal ko haaji nde wonno ko hello woto gadduɗa ɗo noon ko ɗo tan mawta mbaɗen hadde sinno hello wongo ari no mbawen jokkude hen seeɗa eyyi ko ɗum tan woni ɗon yettode wojini Allah nde san a wasat famde tan a wasat famde tan misal majjum tan wayi kono neɗɗo wiya tabbat yada abi sa darima tabbat yada abi tan haalaka booni mbiɗa ko Allah halki juuɗe bamma eyyi noon mbiɗa mbiyata ko artire bamma kono sa wi tabbat yada abi lahabin ɗum waɗi nder sa wi abi lahabin ko bamum lahab wona an kono sa darima e abi he tan haalaka ko bonat ɗum ne heewi ko way noon ne heewe qur'ana ko wonɗo darata ɗo haala bonat eyyi ɗum noon ko ɗum waɗi ka ɗo haala ko ha suufiyankoɓe mbiyata ɗo ko wonkoɓe kaala ko heewi zahir haala ka woodane paamirɗa ɗum ɗum addata on fahmu addata haqqille ma tawa kamɓe wona ɗum ɓe paandi halpularene kala ɗum rokkuma coggu goro makko tan rokkuma coggu goro ma coggu waɗ rokkamo worore makko mbo anda o hoto halpulare mbi sir yama ñoro wi tan ɓooroto ñoro tan jomum yahata ɓooro eyyi ɗum noon waɗi yettore woodani Allah maha juubuna ɓe tollodirani e maftuhuna en eɓe Allah udditi ɓe koynoɓe jedda ɗumen no yurmini eyyi ko ɗum tan woni ko paami haala ka Cheikh Tidiane ko haali ɗo ko wona kanko haali o wima ko hayso nokku kanko neɗɗo mo ganduɗa wona maftuhu o kanko ko uddaɗo o udditaka ay onono mbiyaton ɗo joni on Wahab yankoɓe kono on kon maha juubin en kon wirnaɓe Allah udditani ɓerɗe mon ɗe honen udditir ɓerɗe waɗiyaɓe Allah ni ɗum noon woni kanko maha juubu o baɗono Malik jaay en ni jafaɗa noon wona yennudemo nde wallahi ko wadde darbu misal tan ha yimɓe paama hayso yasmau nokkuɗo o nanata kanko maha juubu o nana kalama suufiji to suufiyankoɓe ne mbiya anna ruha no ruhu gayru mahluqatin wona ko taga balɗa to hiyani ruhu ka dima tun koko yinɗi ala to fuɗɗi ala to haaɗi o azaliya tan kadi ko azali yanke ko min al azal ila al azal yusiruna taw aɓe paandi ila ruhi fewde ruhu mbo mbiyatoo wo hiya ko safaul marifati gol gandal Allah ngal ko gandal Allah ngal woni ngal ɓe paandi ɗon ngal ɗon woni ngal ganduɗa ngal fuɗɗaka gandal Allah kadi koko o kanko tan wirnata neɗɗo o sa wirnitama tan gara e maggal keeɓa hen ko Allah yanma kono kangal kadi ngal ala to ngal fuɗɗi ngal ala to ngal haaɗi nde wonno ko ngal sifa Allah Allah kañum kanko sifori ala to fuɗɗi ala to haaɗi koye ɗum ɗo ɓe jofoto nde sen neɗɗo noon sa anda hunde oto jaɓata yeddude mbiɗa heewi laaɓande on reydu mi wiya moon sa anda tan saggu jaab saggude kono oto wonmin famani tan wadde ko fenade ala wona noon en jafoɗa noon mi salmima min juurima assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu darul muslim l'islam barakallahu fina wa fikum eyyi cheikh ahmad diallo mi heeɗima haala ma e ojo oɗo mo tellin e ɗum kam hankkadi a confirmi ɗon tan a settima wonde haala ka haala ma gadanka ka a firti ɗum a arti ko kalnomi ko joni heddi ko aɗa wiya mi famani haala bindi ka ɗon ka ko ɗum woni haala ka e ko mbiyata ɗon insan mo ganduɗa hoolema mo ala ruhu o foof e ɗum ɗon foof ko haala bolle puyɗe e ko mayka tan kalta e mbeɗa andi safa mo kalta oɗo ɗum winde jaharel ma ni sa yiiɗi ɗum joni mi tellinanma ɗum inchallah e mbe ɗum humpanimi e ɗo Cheikh Tidiane haari ka ɗon haala e firogo pirɗa ɗon hedde wattan ɗo enne ko kalɗa hen ko e ko mbiɗa wonde ruhu o wonko firtata goɗɗum ko wona ɗum ɗo ɗum ɗon foof fenade ruhu o ruhu tan eyyi sa yiiɗi noon kalda ɗum ɗo ma arifa o noon mo kalta mbeɗa andi panori ɗon hen ruhu o ko kanko woni anande e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kanko woni rahmatullahul mahfouz e ko haala ɗum ɗo chrétien ji tan gooni ɗon o tampini yimɓe
mbasa dum do mi yida woddoyde hen sabu dum odo aqida ko aqida chrétien ji tan chrétien ji jogi ko meme aqida sa yidi ni mi cellinan ma do hen do be bi ruuhu ni hore mum ko rabb ay do bi hore ruuhu ko rabb rabb non ko kanyum woni tagowo kanyum woni dum do fof ey hunde de fof koy morto e dum me fama holko kala ka firti e bir sikki o joma o don hankadi wadi confirmer tan hankadi settima tan hankadi a firti hala a arti ko kalnomi ko jinnoda yeddude ko mbinda ko mi yaltinta dum don wonde kongol do Cheikh Tidiane wi dum do ruhu ghayr makhluq do mbida ko dum wodani ey hay sinno ko zahir wala batin ko dum way wonde fof bindol ko ngal kam nan don windi awa dum firtude inshallah nan don heddi non ko mafhum woni do foni jigi dum do famu muyum mum no famirda ni ado way famirde non kono wa majjinde me dum do so Allah jabi inshallah parce que buna ni hen gandal hay hunde jogaki ko ada firtira dum inshallah e ko kalmi ko inshallah ko dum tan woni essentiel o wiide mo wonde ne jigi famu muyum goddo wala dum do dum hay min so welam yene jigi famu muyum goddo e sabu dum faamu e ko faamu muye tan jogima o do faamu e goddo jogima faamu e goddo e faamu e ji jewate tan enen non so tawi ko l'islam kalteno islam mo kalteno mo njofideno ko muhammad ibn abdullah rasulullah sallallahu alaihi wasallam adduno e so tawi eden kala dum do neddo woni gonga tan ko dum do yaltina dum do dalil mu e kitabu sunna ko dum woni ko keddorden jon non nandada ko kalta do ko ya addu dum e kitabu sunna holto dum woni ey so tawi ka juldo kay ey so tawi ko l'islam jahata dine l'islam dine tellinodo makka o e wana jine seydul wujudi o ngadda don sabu dum seydul wujudi kalte don o Cheikh Tidiane ko yarande mum tan yarata inshallah wi ene yarna yimbe dendangal windernde tuggi windernde de fuddi ha do butfal wutti alandi ka don hala neddo ne fama dum e firti tan ko Cheikh Tidiane o do ene wana darnde neddo ey ko Cheikh Tidiane mo baddon ko dum do ko adi adama ey dum do non famate don tan ko ruho ruho non sa yidi kadi cernoma burdo mo gandaw wala jima mo saybo holli don ko ruho o hore mum ko dum do tan ko hoddiro ko hoddiro kalta be wa ma tillinande do ene kadi do biidon kadi muhammadu anande sallallahu alaihi wasallam kanyum woni hoddiro parce que biida ko kanko woni laful mahfuz inshallah mo tellinan dum do kadi yewa ganda ko an woni majjudu wala so tawi ka a majjani jidda ko wirnude gifi yimbe de min non gitam de waadu wirnude inshallah so tawi mi jogi hakkilo mo ngede heddori dum inshallah barakallahu fina wa fikum o jow fuddi mo judde sedo mo tellinan do biidon do Cheikh Tidiane wi wonde anende wonde e der jawahiral mani jadda kadi biya dum wodani wonde muhammad sallallahu alaihi wasallam kañum woni lawhul mahfuz e ko dum non woni kongol futan ko dum biyarno hunde fof taga ko sababu de muhammad ko dum faada hen inshallah barakallahu fiikum sa rewi hen ko da wejna hore ma tan ko tampina hore ma a jogani itfuri ko kalmi ko inshallah barakallahu fiina wa fiikum cheikh ahmad jallo barakallahu fiina wa fiikum ne hedi ma hala ma ne hedi ma o joma o joni kam mi natti nabule o joji ma parce que hay sa nangi o joji jambaade biida ko hay goto jaggo o joma so tawi jaggi o joma haldata e mum dum non mi nangir non ha kirta hala ma ka ey ko kalda ko ene dum mere gandi dum mi tellina nima don der yol ey so tawi dum gol diewata dum kadi koy no wietno kadi koy koy deftere ma de dum do manjilo da sa yeddi kadi ene wa yidede ha yite ko no tampin yimbe ya garta en gandi tan a ruttima e hala ma tan a gonqini anande wonde kongol ngol kalmi dum do Cheikh Tidiane wi wonde ruhu dum do ghayr makhluq ko so tawi ne jogi faamu mu e sufiyan ko be faamu yo wadde e wana dum woni ko jofa e kaado hala jofa e hala ga d'abord ko jabde wonde kongol ngol Cheikh Tidiane haali dum ey walla sa yida wiide Cheikh Tidiane haali dum biya aliin harazim anande haali dum walla fene Cheikh Tidiane ey ko non tan bawata addirde dum ey on kaali haala ngotka la tuka koni holla wonde ko kalta ko fof yimbe ne paami dum ruuhu o ko kanyum tan woni hoddiru ey en biino are dum do haala Cheikh Tidiane eden baawi kadi tellinde dum wonde do wi awwaluma awjadahu Allahu fi hadratul ghaib ruuhu sayyidina Muhammad ko ruuhu sayyidina Muhammad o adi wodnude ey
hay an e nder ɗum ɗo ma mbeɗo jogui ojo ma ɗo gandinta ɗo ɗum ko yimɓe aɗa haala aɗa wiya Allah itti e hoore mum andi no ittiri e mum anande taginelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɗum haari ɗum mbeɗa jogui ojo mum sa yeddi telline eyyi wasa wonde jeddi eyyi par ce que ko an haali joni noon eɗen gandi lawhul mahfoud ko hunde ko gandanɗa hoore ma ko kala muyande Allah ko yinno wooda nana winde lawhul mahfoud ɗum ɗon on mbi wonde e nder jawahiral maani wonde seydina Mouhammad ko kañum woni lawhul mahfoud ɗum kay gayni haala eyyi firti ko adan toon ɓeɗen toon goɗɗo nan toon ɗum ɗo wonɓe ɗo ɓe fo nan ɗon penale ɗe nan ɗon gonga o nan toon foof nan toon eyyi ɗum ɗon astat tan ko wottiɗinde gueɗel foof an tan wiya foof nana winde lawhul mahfoud foof noon on ndendini on mbi ko Mouhammad woni ɗon en gandi tan wonde Mouhammadou sallallahu alayhi wa sallam on bachariyanke ɗum ɗo mo Qur'an telli ɗum ɗo to makkatal mukarrama ɗum ɗo wattidori ɗum ɗo ruttade e jomum to Madina wirna toon en gandi tan oɗon Mouhammadou sallallahu alayhi wa sallam wona on woni mo joofi ɗon e nder haaluji mon donc oɗo ko seydoul wujudi kaala ton seydoul wujudi on noon seɗen jiiɗi e haalde ɗum mbeɗe sikki mbeɗa wawi addandema ɗo bindol sa yiɗi duttoɗen hen kaalen hen ganden holmo woni seydoul wujudi ganden jopaka ɗon nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e a wi kadi a ruttima a wi aya Qur'ana anande aɗa tellina ɗum anande eko fate ɗum ɗo hollude anande dalilu suufiyankoɓe wonde ruhu wona ɗum ɗo mahlouk e ojoma ɗum ɗo mo ɓendumito hen mo keɗimito henno e kono haalani haya o duttiɗa ko ɗum ɗo addude hedde wah tan haala ma tabbati yada eyyi amma noon ne wawi tawa ene gasa tawa joofiɗa e nder haalama he wonde paandiɗoɗa hen wonde ko jawahiral ma ani ko kañum woni deftere Allah mataw ko ɗum jiɗɗa wiide eyyi so tawi ko ɗum jiɗɗa wiide kalna yimɓe pammina yimɓe paama ɗum inchallah barakallahu fina fikum haade bo ojo o judde ha ɓurtu ala rogere kay wawa ɗiggude haalata e haala kay mbasa jaabede a jaabete kay joni artu ɗon e no wiyatno kadi ɗeryol ngol tellimi ɗon wonde ɗum ɗo chef Tidiane addi ɗon wonde lawhul mahfoud woni ɗum ɗo Mouhammadou sallallahu alayhi wa sallam lawhul mahfoud woni Mouhammad joni noon andini yimɓe holno lawhul mahfoud woni Mouhammad wonir Mouhammadou eyyi beele ko Mouhammadou enen kam mbeɗa andi kam mbeɗa jogui haala ma mbiɗa nelaɗo moon e nelaɗo amen nelaɗo amen ko maayɗo eyyi nelaɗo moon ko guurɗo eyyi guurɗo o noon ene anda e oɗo kam e yonta kam mo gonɗen ɗo kam e l'islam kam gandaɗo ene kam annabi kam guurɗo tan ne anda suwa maayde anande ko Issa ibnu Maryam eyyi mi nani kadi e haala ma aɗa wiya wonde nde nelaɗo Allah sallah sallam ubba nde waɗi toon ko balɗe waɗi toon ko balɗe tati yalti eyyi ɗum ɗon noon ganda Issa ibnu Maryam to banggue masihiyankoɓe ene kaala kaɗon haala o mbi ko waɗi balɗe tati anande e gaska makko o yalti eyyi o feeñani noon hawariyina en ko ɗum woni koɓe kaali caggal ɗum o heedi anande ñaamo Allah omo commande o windere nde firti ko omo dirige windere nde omo toppiti gueɗe mum eyyi ne wayno o joñi Allah subahanahu wa taala ni eyyi ɗum ko chrétien ji kaali ɗum ɗum kadi ene tawe kadi e haaluuji kadi ɗum ɗo wone Tidianiyankoɓe haaloɓe ɗiɗon haaluuji eyyi won neɗɗo ni bom goto Tidianiyanke haali kaɗo haala wi wonde ni bom Allah so welama ɗum ɗo waɗa no nelaɗo so welama waɗa Allah kuddata anande fella ɗum ɗum ɗon foof min nani ɗum ne haale ɗum ko Tidianiyankoɓe kaali ɗum eyyi ɗum ko aɗa tampina hoore ma tan haala kaɗo a wawaje ɗum ɗo joganade ko firo a tampinat hoore ma tan wiyete ko a gonɗini tan haala luuji ɗi ganduɗa hoore ma ɗi anda ɗi gummiɗo paayi ko ɗum tan woni ɗum ɗo ko a famani sa famani noon aɗa wawi huccude hen jokka hen so tawi a yiiɗa ruttade kitabullah sunnatu rasulah sallallahu alayhi wa sallam eyyi ko ɗum tan ko ni tan gonirta inchallah min ñaganakima ɗum Allah noon ene wawi tuuba hakkude ma ɗo en e mayde inchallah beele ma Allah faaboma e nde ɗo majjere nde gonduɗa barakallahu fina wa fikum waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatu cheikh Mouhamadou Lamine Diba barakallahu fina wa fik eyyi wallahi mi heeɗima haala ma ka caɗele ngala inchallah min kam to banggam ko yewtere tan min kollodirta tan koko woodi koko windi inchallah tawa koye dalilaji bindi ko ɗum woni ko min waɗimi inchallah ala caɗele min kam to banggue hooram inchallah
so tawi kam ko hurum kam min kam to banggam so tawi o waɗani mi dépassé mi wattamo dépassé hay so waɗi dépassé ni inchallah min kam to bangge hooram wona ɗum woni ko umminimi eyyi inchallah ko feññinde tan woni dalilaji e défendade sunna nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko ɗum woni ko umminimi inchallah ummini kadi dendagal neɗɗo jiɗɗo ɗum ɗo pewal inchallah barakallahu fina wa fikum e nani halma assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu darul muslim l'islam e bardogol Mouhamadou Lamine Diba eyyi joni mbeɗa sikkimataw hankkadi Amadou Diallo ne wayno ko gudduɗo ni saabu ɗum ɗo ɗo gonmi ɗo henne mi ƴeewi mi ƴeewtima ojoji ɗi tellimi ɗo foof o wayri heɗade ko guila ojojam ko guila ojo mo tellimi ɗo henne mo gandanɗa hoore ma ko min kaldino to privé makko anande pour hollude wonde haala ka kalmi ɗum ɗo wonde ruhu hayru mahluk ɗo wonde iwi koye woni koye jawahiral ma ni e wonde ojo o ko presque ɗum ɗo 0:31 guila nde no wayri heɗade ojoji ɗi eyi ɗum noon inchallah mbi sikkima taw oɗon mbawi dartinde ɗo ade o yeehi o majji no wowi wadde ni inchallah barakallahu fina wa fikum eyi ɗum noon hankkadi eɗen mbaɗa feere poftoɗen yidɓe namdade question ngaji mumen et cetera ɗum ɗo ne mbawi namdade so tawi yimɓe ne mbawi jaabo inchallah so mbawa inchallah en tout cas hankkadi foftere nde hankkadi yonti yimɓe ne pofto inchallah barakallahu fina wa fikum woni 11:35 eyi barakallahu fina wa fikum assalamu aleykum wa rahmatullah ceerno Malick min calmini bandiraɓe wonde weldental he foof min garni hen Mouhamadou Lamine Diba eɗen ñaago Allah subahanahu wa taala yo Allah jaɓan en galle men yo Allah yurmo en yaafa en bakatuji meɗen yo Allah rendi denen to jannatul firdaws al aala min calmini bandiraɓe ɓe foof ceerno Malick alhamdulillahi rabbil alamin sahaji won e bandiraɓe wonɓe dental heɓe ene kaala ɓe mbiya ko wayno Hammadou Diallo en so jippima yoɓe ɗaldete e muɗumen ko wayno Oumar Ba Côte d'Ivoire en Saydou Gadjigue en Ousmane Ba en ko gonga wirani a wona kaaliɗo ma Hammadou saabu o yiyata bindi la kono Hammadou ala faham ko wiyata yimɓeɓe ko yimɓeɓe ngala hakkillaji ko sufahul alam en e jannoje ɗe o fawata ngala fahamu en ganda haydara en podanaka moƴƴere en sa heeɗima Hammadou haala makko ko wiyete Hammadou ene janggui ko sa ɓeeti ɗum tawata hen ko hay hunde ko ndiga tawata Hammadou kono namdotoɗama ko o anda ɗum o anda ɗum andi ande jimɓe a jawahiral ma ani mo wiyata jawahiral ma ani o aɗa andi ɗum ɗo ko deftere tafsir kankoye hoore makko o haali ko rimahu woni hen e rimahu tafsirta ɗon jawahiral ma ani kono kanko ala jawahiral ma ani o jogui ko rimahu kono Hammadou e hoore muɗum ko fahmu woni ko ala ko kanko woni mo ala fahmu ɗum noon so tawi neɗɗo no pular wiyata ni haala welani ko kaalliɗo welata haala welani ko kaalliɗo welata eɗen jogui yimɓe nane hen Hammadou kam ene haala hayso anda ko haalata omo haala kanko ɓuuri heddiɓe moltotoɓe haalulaji janenɗi en mi rutto inchallah bandiraɓe darul muslimi al islam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh min calmini on min juurima on kadi oɗo ñalawma alet hande min ñaagui Allah yo Allah jaɓan en korka ka jaɓan en farillaji men e naafilaji men e jokka enɗe mejo men yaafo en perguite men en calmini gardirgallo ceerno Mouhamadou Lamine Diba ene ñaganoma galle juɗɗe e battande moƴƴe kanko e dendagal mo numéro mum signi e nder galle he hono fo on calminama on juurama ceerno Malick Ndiaye yo a yaggani ha joni haadema ayi neɗɗo jinmi ko mbayla programme oto arata e hunde ɗa yuuɓa kala kaɗa namdo ar waɗa su'al tafahum
mi sikkuɗo joni mi famminima a faami julɓeɓe kadi kala pamɗo no wawi yaltude wiya faami no haalira ni a faami. Te joni aɗa andi aɗa takkimi fenade mbiɗa kam potanmami ko hello jus o hello temeƴƴiɗe nogas joyyi o ko jusul awwal ɗum oɗo ha gar mbimami a fini rutto ɗone kadi ɗon yo ɗiggu wona mbima joni mbiɗa kam ko ɗum ɗo a haali mi haali. Joni so yimɓeɓe sinno no jinno ɓe gaddoyo deftere nde ɓe pota ha ɓe ƴeewa hoore men penɗo te ko an fini ko an fini wiide noon penowo fini koye dewal Allah jeeya ɗum waɗi mbimi yafanata komo nde wonnomi ala hen bakkat nde wonno ka penɗo fenade ɓaleere kurum yettode wodani Allah noon wona mbeɗa añma wona mbeɗa tikkanma wona mbeɗa joganima kono noon wiide penowo fini ko ibada. Joni heɗo kadi dalil ilay kadi dalil ha ganduɗa kalanmami koño laaɓi ceer Cheikh Tidiane heƴani moon ay kefeero Allah ne haale qur'ana ko heewi wama yastawi al'ama wal basir wala adh-dhulumatu wala an-nuru wala adh-dhillu wala al-harur wama yastawi al-ahya'u wala al-amwat. Allah wi gumɗo e jiyowo wona gotum gumɗo o ko kefeero jiyowo o ko julɗo a faami de eyyi ko regon noon kadi wala adh-dhulumatu wala an-nuru niɓɓere e annoro jiidani niɓɓere woni kefaragal annoro woni wayniwide jamma ñalawma ñalawma woni l'islam wala dhillu wala harud les ɓuuɓe masalan ɓuuɓiri e nangue wona gotum guurɗo e mayiɗo wona gotum ɗum ko hakkude julɗo e kefeero julɓe e koye mumen tan kamɓe e koye mabɓe ɓe mbaɗi qualité ji ɗiɗi walla qualité ji tati ga saabi Allah wino fomin hum moɓo tasi ɗum ala fomin hum sabiqun no wiyatno kadi mum fomin hum zalimu nafsihi wamin hum moɓotasi ɗum wamin hum sabiqun bil khayrati no jogue mabɓe ɓen ko toñɓe koye mumen ko julɓe less lesɓe malik jeya en koye ɓen jeeya woni fo min hum zalimun li nafsihi wamin hum moɓɗo tasi ɗum ene hen lombiɓe hakkude hakkidiɓe wamin hum sabiqun bil khayrati ɓen gon tidianiyankoɓe ɓen ko dow keedi heddi noon tidianiyanke innitorto tidianiyankagal tawi gollani lawol ngol on wona on mbimi mi wiyani on saabu on ko iddia koko nodditi tan haalde hunde tawi wodani ɗum ko semte no anda no hamsie wiyanno ɗum ni imen ɗa ko iddia un bila no wiyanno wiyan ala kulli haali Allah fondani yimɓe julɓe e koye mumen aɓe jogui yeruji ene jogue mabɓe wawi kono mayiɓe ni maha juubi nen ko mayiɓe joni heɗo kadi dalil goɗɗo ne haalanmi ha ganduɗa oɗo ruufa mo Cheikh Tidiane en mbi o tagaka o tagaka Malick Ndiaye yantu hen Hammat Diallo yanti hen audu billahi min alcheitani rrajim rafiu darajati dhul arshi yulqi ruha min amrihi dhul arshi yulqi ruha min amrihi ala man yasha'u min ibadihi liyundhira yawma talaq yawma hum barizuna la yakhfa ala llahi minhum shay' liman almulku alyawm lillahi alwahid alqahhar sadaqa llahu alazim. Ayi heɗo no moƴƴi ha ganduɗa oɗo ruufa wona tagaɗo Malick Ndiaye yantu hen so Allah jaɓi mbeɗa yiyanma jaggude lawol Tidiane ni yiya jogoɗa kurusel manggal machallah awona Tidiane yanke sen certi saɗa mala awonta Tidiane yanke walla kam gonta jiɗɗoɓe natta korisde ɓe. Allah wiɗo hoore mum rafiu darajati kanko woni ɓamtowo darajuji kanko woni ɓamtiɗo daraj eyi Allahu azimu sifati sarifo wi Allah ko ɓamtiɗo sifaji aw walla rafiu darajati lmuminin kanko woni ɓamtowo darajuji julɓe fil jannati to aljannaji dhul arshi ko kanko jeeyi al arshi khaliquhu gowoni kanko takɗo al arshi yulqi ruha yulqi ambo weddo al ruha ruh al wahyu ruhu o ko wahyu min amrihi e konngol makko min amrihi eyi qawlihi ala man yasha'u e dow mbo jola foof min ibadihi e jiyaɓe makko ambo ƴetto wahyu makko Malick Ndiaye ruhu Allah innirɗo yulqi ruha oɗo ruha ko wahyu saarihu o wi firtata ko wahyu joni noon wahyu ummiɗo e Allah o mbeɗa namdema beela ko mahluk ko tagaɗo bandiraɓe onon keeɗi de dalil ari e Malick Ndiaye mo ganduɗa la ghubara fi ceerno alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah est ce que Tidianiya est ce que Cheikh Tidiane radiallahu taala anu Malick Ndiaye jebbilo ndeɗo roguere ɗigga gadda kadi masala goɗɗo ala manñi sa wilɗir ruha Allah wino weddo ruhu saarihu o wi ko alwahyu Allah ne weddo wahyu min amrihi umarra yamirore makko konngol makko ala man yasha'u e dow on mbo jola min ibadihi e jiyaɓe makko ko kanko ƴetti ruhu makko o weddi ene laaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam
on don ruuhu ummiruɗo e Allah arene laaɗo Allah on ruuhu wona mahluuɓo wona tagaɗo koye ɗum ɗo suufiyankoɓe kalata. Malik Ndiaye ne garana koyno ne penna Hammat Diallo ene mbiyaɓe yooɓe kul Allah yooɓe jaaɓe saggude. So tawi noon ruuhu o weddama e mbo Allah joola o koli yundira ha o jertina tagore nde eyi yukhawiful mulɗi mulɗa ali yukhawifu fulɓina al mulɗa alihi beddaɗo e mumo annasa yimɓe yowma talaqi ñalawma kawrudinal kawral kawral li talaqi ahlu lsamai wal ardi wal abidi wal ma'budi wal zalimi wal mazlumi fi oɗo ñalawma wonirɓe dow asman e wonirɓe leydi e rewannoɓe e rewetenoɓe toñɓe e toña fofni kawra hen yawma on ñalawma ganduɗa humno kamɓe tagore nde baru juna aɗa jalte gabiriji mabɓe la yahfa tawa suuɗaki alallahi allah min homa sheygin hunde allah wiya ɗon limanil mulkul yawma holmo woodani laamu hande hay goto jabaki woya lillahi ko allah woodani alwahidi goto alqahhari poolɗo ɗo woni koye suratu ghafiri oɗo aya yiilombo to suratu ghafiri ha janta e suufiyankoɓe jantina ganda koɓe kaali ko ɓe kaali ko koɓe janana an a anda hay hunde aɗa hoyno aɗa fenna ka anda aɗa hoyno aɗa fendaɓe aɗa fennaɓe tawi noon a anda kamɓe ɓe kaali ko koɓe gandi mi haalanma aya o holto woni eyi aya o ko aya battuɗo sappo e nayyi aya sappo e nayyi to suratu ghafiri rafiu darajati dhul arshi yilɗi ruha min amrihi ala man yasha min ibadihi liyundira yawma talaq sa yeehi ma taw toon allah ne weddo ruuhu ruuhu o ko wahyu oɗo ruuhu est ce que ko tagaɗo Malik Ndiaye a qirrima kañum e fenade nde pawɗa kam mbiɗa wonde ko potanmami ko kayitol ngol ko juseul awwal aɗa rewe am tan toujours dental ngal foof ne seedi aɗa rewe am tan aɗa haala aɗa haala aɗa wiya komi dogɗo human binde e moon ɓe ne gara mbiya o artata ɗo haala kara ko ni way o ala dalil joni noon mataw dental ngal foof kam laaɓama a ñaminama leydi eyyi ɗum noon aɗa yarɗo aɗa yaafo min mi yarlima jaafima jokken golle wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ɗo ka ɗiggi oto mi nanto aɗa haala ɗo haala sana gadda kadi masala goɗɗo oɗo masala kay oto refti hen o ɗaati o ɗiggi eyyi ɗum noon Seydi Ndiaye jarama ka moƴƴi Ndiaye jaata assalamu aleykum wa rahmatullah darul muslim al islam min calmini on min duwanimon min yaagi mon duwaw min gardini e calminal ɗi Mouhamadou Lamine Diba min calmini bandiraɓe foof min ɗaccani hay goto en ñaago Allah subahanahu wa taala yo Allah jaɓan en korka meɗen Hammat Diallo mi fawi numéro ɓe dow numéro ma mi nani noon aɗa wiya wonde yimɓeɓe so tawi jaggui numéro ma na jaɓata kono min momi faw numéro m e dow numéro ma inchallah Hammat ko adi foof mboɗo wima ya jippintation maɗa o andi so tawi wiyama ka gando haalama hollirani ɗum saabu so tawi a wi ka juul a wiyama ka gando aɗa reeni qur'ana aɗa haalda no kaldata ni ƴewto hoorema Malik Ndiaye anda ɗum a meeɗa yiide Malik yiyanima min mi yiyani Malik mi yiyanima ko groupe o rendini hen kono mi meeɗa nande Malik ene haali neɗɗo haala ka fewani mi nanani taw mi wiyani o wata ɗum ɗo kono mi nanani e groupe he mi yi omo winda bindi tati omo winda français omo winda poular omo winda arabe kono mi yiyani kadi o yeni hen neɗɗosi ɗum noon mbaɗo wasiyoma an Hammat artir hakkille hoore maɗa ko mbiyanmami ko toujours ko ɗum mbiyanmami ko bande en julɓe gonduɗa ko bande en fulɓe gonduɗa artir hakkille hoore maɗa ƴeewa ko kalata ko ƴeewa no kaldata ni ganda wonani julɗo foti waade te sa wiyama ni mbiya yimɓeɓe ko welma foof kala ɗumen te wone mabɓe anda ko sukaɓe sukaɓe tokosɓe won hen ene mbawi widema ko ganduɗa fotani tawa ka won hen ɓe mbawɗa wonde bamumen ɓe aɗa wawi wonde kawmumen ɓe ka mawnumen ko ɓendenduɗa groupe artir hakkille e hoore maɗa saɗa haala ɓetat haalama
kadi kala ko neddo haali so wana be kaldata be ko nehi be abe mbawi jaborade ma yeru ko kalata ko wala mi jabma ko burdum hamad artir hakile hore made yew ko kalata ko jewanu kaldata ni ay min ismaeil bako min wi non assalamu alaikum wa rahmatullah ismaeil ba salmina ma jurama hala ma kadi hedama ketoda odo ojo malik njayi mo gartirmi junnide mawdo kelifaado e nder fodde temedde didi 257 personnes ngara pawa hen neddo fenande malik njayi mi anda min ma ko hol keccido min medino haldude non gila dingiral mi anda ko guljal habbo ko boy min en jiddi diwan goto diwan hedde bo gewojeya min ko dadri barka jeya mi ko min diwan goto kono yettodo wodi ni Allah ko kalami do ko yettaaki berdam wana e bonne dagal wana hay batte ko njalni kam tan eden jewtide kono sa teskima an ismaila ba an kala jogido haaju e jalde no foti jalde ma foti jalede al foti jalede ne fi sabbi an ka usido mara an ka jejjido anasita yawma jairuna abu zaid wonta arna woni chernajo na wajo yimbe na wajo no woni chernajo e der magamuji he mi jiri magamo rakka khalisaji kiwdo woni mbadi woni chernajo mojjo saggal mum o yoya hebe jango am wa ari hotel sangara o jangata mo wonta e rewbe mo yara sangaraaji no gandirde ni waje mbi ba anasita manda ko un sita yawma jairuna annan ismaila ba an anasita yawma jairuna nyalawo ma nyande biyata shiibi yankobe dendangal tobe puddi ha tobe kaadi la'natullahi alaihim billahi wallahi yalti ohundo ko ismaila ba an ismaila o jon ko anarta da ba jokam neddo kuccido yam wi kam banmi ko fenande kayito mo nildumi nin don nildumi koy juzu ustani huccete am wi kam yami hul Allah ko mbadammi ko ci kam ko anda portumi ko juzu ul awwal neddo fena wofa Allah kadi wi gonga halta ko anko takkimi ko wi kam ko pendo tay Allah ne andi kanko kanko won pendo wiide peno fini dum ko gofun ko bonne dagal te ada andiri Allah ada andiri hore amontan rewe amba hala amba korija kuman binne mo nilde ba jippende o joji mabbe bi Hammad Diallo wana garo ko ni way wala dalil ko ni way amba rewe am son kaldini Allah on kaldata Allah non on ganda Allah an Ismaila ba an kam ada foti hersude ba jadna do kuccido si yankobe julbe mojjibe be ngandira ben buri wahabi yankobe mojjibe si yankobe buri wahabi yankobe min demi wona si yanke mi wona wahabi yanke wona si yanke burdi wahabi yanke ko ngongol gol musat non e mon kon non sababu nuzul maggol ko ismaila ba an sabi an halimi kongol musgol mi yoftama mi wona si yanke mi jogarani wonde si yanke mi wona wahabi yanke mi jogarani wonde insha Allah taala kono si yanke burdi wahabi yanke sabi kon nanammi e si yankobe ndo kon nanammi e wahabi yankobe nan gusta cerram cheikh tidiani nan gusta tidiani nan gusta min nan janna min minanani e demgal ciidi yankene yennira min non ne aybinira min non mi wiyani be gaybintade kono minanani an ko an arata da wajo kam an ismaila ba sara jogi gandal wajo e galle ma an ala haju jon non da non labi cer ko tawi ko minani cer mo lamin dibbe no wi do yo be gassidum deba o gassi labi do hore ma ko mi gagnimo bo mi heedi moy gonga so yala jalto hala min mi yaltami hala o to minan to adaba jodo yimbe wajato yimbe ko kellifado badda faida jogido haqille an de gedo fu ala hen jogida ismaila ba ana ala kuccido e si yankobe ko julbe namani mbiya be si yankobe tuggodo to be puddi ha to be kaadi la'natullahi alaihim nimbida wala anda kongol ko ndiyam surfi boftata an artada hala de do kessi adaba jodo an ala haju shar Cheikh Ahmad Diallo barakallahu fi nami jaggan do non o jowma an Ahmad Diallo inshallah don wer sokli ngara do ne der yol wala fotani der yol teme didi e chapan tate go juz'u sani juz'u didabo ko don biera kona juz'ul awwal ay an bi jettida jaada ko juz'u dum do awwal to ko ton dum do podda page 225 ngaduda do yimbe pour yidde majjinde ganda non inshallah majjugol ala so tawi gise en ngodi haqqillo ne wodi defte en ngodi a wawa majjinde ko mbinomi ko firtota ko
nan ɗon ari tigi e nder deftere jahayiral ma ni e version mo joguiɗa o anna ruhu haysu yusma'u fi kalami sufiya walla haysu yusma'u kalamu sufiya anna ruhu ghayru makhluq, ruhu wona tagore. Eyyi ene faamo e no wiyatno kadi e haala suufiyankoɓe wonde ruhu wona tagore. Joni noon heddi noon hankkadi ko eɗen ganda e aduna ɗum ɗo ko woodi kam, so tawi tan ko godal ngal wiyete woodi ko godal ngal Allah subhanahu wa taala, so ɗum ɓen ni reli hen ko godal ngal tagore. Eyyi godal ngal subhanahu wa taala reli hen godal ngal tagore. Eyyi joni noon eɗen gandi ko tagaka ko Allah subhanahu wa taala woni mo tagaka, kañum woni tagɗo. Eyyi kala ko heddi ko wona jomiraɗo subhanahu wa taala ko tagore. Eyyi kala ko heddi ko wona Allah subhanahu wa taala ko tagore. Eyyi ɗon noon aɗa foti andude ɗon noon paama ɗon holko paandititɗa e namdal ngal namdotomami ɗo ngal holko paanditi ɗon e konngol wonde ruhu wona tagore. Joni kam hankkadi ko ɗon paaren, eɗen gandi woodi tan ko tagɗo emo tagaka. Eyyi so tawi Cheikh Tidiane addi enande e nder haala mum wonde ruhu wona tagore, eyyi joni noon so wona tagore holko wonata? Wona tan ko tagɗo, ko ɗum tan wonata. Eyyi ɗum noon so tawi a heeɓi o jo o inchallah jawoɗa ɗo henne inchallah, duttina kam ɗo henne haala ko mbinomami ko yiitama inchallah. Ɗereɗi ɗiɗɗi nan ɗon ɗi neldama, so tawi a jangguima faam inchallah, ƴeewen minima hol hen kaalo gonga inchallah. Barakallahu fina wa fikum. Gonɗen noon eɗen ciftina ɗo henne gonɗen koye Darul Muslim Islam, eɗen ñagono Allah dendagal yimɓe wonɓe nder dental ngal. Eɗen jetta Allah subhanahu wa taala nde holli en ngol ɗo ɗeriyol ngol Hammad Diallo wi woodani ari kadi e deftere version goɗɗo hono mo jogui o, woni ko page 231 juse sani, ko toon woni haalaka, ko toon woni nan ɗon windi inchallah. On neldama ɗum. Barakallahu fina wa fikum.